بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. مختار بن بوناوي بالهمز جاء لمفرد تكلم، والنون إن شارك أو قد عظم، والتاء إذا خوطب ما له استند، ونحو هندان وهند قد ورد، والياء لما قد غاب أو ما غبن، ومعهما للاثنتين عن، وماضي الأفعال بالتاء مذ وسم، بالنون فعل الأمر إن أمر فهم، والأمر إن لم يكن للنون محل، فيه هو اسم نحو صه وحي هل. واجعل في الاستقبال الأمر واقعا، وقل به والحال فيما ضارعا، ورجح الحال إذا ما جرد، وبك آنف ولام الابتداء، ونفيه بليس ما وإن وجب، وبإذا وباقتضائه الطلب، والوعد قل فيه بالاستقبال، وبك عن لعل إن للحال، إسناده لمتوقع ولو، ونون توكيد وتنفي اسم كسو، بلم ولما ربما وإذ وقد، لو انصرافه مضيا قد ورد. وما مضى في الحال الإنشاء جلا، والتزما بالوعد أن يستقبل، وإن ولا من بعد إيلاء طلب، عطف على مستقبل لدى العرب، وسويا هو المضي تسوية، بحرف تحضيض وهمز تسوية، أو كونه وصفا لما قد عمم، أو صلة أو حيث فادر كلما. O wi jaa, o ari. Fa'il o rutto ko huwa, o ruttoto ko e mudari. Mudari, Ibnu Malik ni no fi'lun mudari'un yali lam ka yasham. Kanko no heɓɓitorɗo no wi jaa. E kanko mudari o ari. Bil hamzi, omo fuɗɗori hamza. Eyi. Mudari fuɗɗorto ko hamza, tawde kay ko li mufradin. Ko wonande gooto takallama mo ene haala. Mufrad mutakallim, on ɗon mudari fuɗɗorto ko hamza. Wan nuuni, jaa kadi bin nuuni, yani o ari omo fuɗɗori nuun. In sharaka, so tawi rendi e mutakallim o goɗɗo, aw qad awwama, walla so teddini, o mawnini hoore makko. Ɗiɗo woni ko addanta mudari fuɗɗoraade hamza. Jaa al mudari'u muftatihan bil hamzi. Tawde kay musnadan o tuugana ko li mufradin, lil mufradi al mutakallimi. E fi al mutakallimi. E ɗum woni bil hamzi jaa li mufradin takallama. E o jaa al mudari'u muftatihan bil hamzi walla muftatahan bil hamzi. Aha. Musnadan taw tuugana ko li mufradin takallama. Musnadan li mufradin takallama, haala gasi ɗon. Won nuunu noon ko in sharaka al mutakallimu fihi ghayrahu. So rendi e mutakallimu o, o wanaama. Aw walla qad awwama, so mawnini nafsahu. Ko ɗi masalaaji o ardata nuunu. O ardata hamza ko li mufradi mutakallim. O ardata nuun noon ko masalaaji ɗiɗi. So rendi e goɗɗo walla mawnini hoore makko. Wan nuunu in sharaka al mutakallimu fihi ghayrahu aw qad awwama nafsahu. Watta'u. Walla watta'i. Jaa o ari kadi bitta'i. Omo fuɗɗori ta. Idha khudiba, so tawi woni koye haaldeede. Mastanada lahu, mo fiilu o tuugi fewde mum. Yani musnadun ilayhi o, so on haaldete, tan ko ta ngadda. Foti ko gooto, foti ko ɗiɗo, foti ko dental. Anta taf'alu. Bismillah. Walla anti taf'alina, walla antuma taf'alani mutlaqan, walla antum taf'aluna, walla antunna taf'alna. Fof tan watta kam ko idha khutiba mastanada lahu. Ɗum woni Ceerno wi mutlaqan. Mutlaqan o firti ko nde welliti, foti ko mufrad, walla ko musanna, walla ko jam. Wa qad warada, kanko ta o o joli, nahwu ko nande hindani. Aha, hindani tadhhabani mbiyata. Wa hindun, hindu kadi ko hindun tadhhab. Wa nahwu hindani, sa waɗi wa hindun bil hikayati, e ɓuri, ene wona. Sa kadi jarri pour teskade mudafun ilayhi kadi ne sella. Wa nahwu hindani wa hindun qad warada. Walla wa nahwu hindani wa hindin qad warada. Yo. Qad warada lil musnadi ila ghaibatayni aw ghaibatin. Ta joli ɗon. Wal ya'u. Ya o noon kam ko lima wonande on qad ghaba birniɗo. Yani ko li mudhakkarin qad ghaba. Mudhakkar birniɗo kam. Mutlaqan. Gorko birniɗo ko ya tan gaddata. Zaidun ko yadhhabu. Zaydani ko yadhhabuna. Zayduna ko yadhhabuna. Zaydun yadhhabu. Zaydani yadhhabani. Zayduna yadhhabuna. Ni tan. Wal ya'u lima qad ghaba. Ay li mudhakkarin ghaibin. Aw walla ma ghibna walla wirniɓe. Rewɓe wirniɓe. Ɗum ne kadi ko noon. Iyo. Wal ya'u lima o, wal ya'u li mudhakkarin qad ghaba mutlaqan. Aha. Aw ma ghibna walla wirniɓe rewɓe. Kal hindatu yaqumna wal walidatu yurdi'na wal mutallaqatu yatarabbasna. Aha. Ni tan. Eyo, wal qawa'idu minan nisa'i allati la yarjuna. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani. Ɗiɗo fof ko wal ya lima qad ghaba. Aw ma ghibna, aw ma ghibna kal hindatu yaqumna. Wa anna o falima kanko ya o, ma'huma wondude huma lil isnatayni wonan ɗiɗo rewɓe. O wi ɗiɗo rewɓe en ɓennino wona hu hindani wa hindun qad warada. Wonde hindani ko taqumani walla hindani ko tadhhabani mbiyanɗa. O wi aha so wondi ɗiɗo no huma, so wonde huma noon hanti ko ya mbiyata. Sa wi hindani huma ko yaqumani. Bismillahi sharhu. Wal ya li mudhakkarin qad ghaba mutlaqan aw ma ghibna kal hindatu yaqumna. Wa anna o falima kanko ya ma'huma wonde huma lil isnatayni kal hindani mbiyata ko huma yaqumani. Eyi. Elle tan hindani ɓolo, so huma lomba nokku taqumani, kono so huma ari, ko huma yaqumani. Ha sinno masala o noon ene waɗi luural, kono ɓuri yarede so huma ari hen wonande rewɓe wirniɓe, ko ya gaddata. Ibnu Malik en wi, "Wa sim jalir madiyal af'ali," ɓennuɗo e fi'luji, bitta ta al madhkurati, jangtanoɗo awwalan fi qawlihi bi ta fa'alta wa atat. Wa sim jilir bin nuni fi'lal amri. In amrun, so tawi amru fuhima famama. E fuhima min al amri bi sighatihi. Sigha on worni taw famra, sighatul amri fanda hen. Wa illa, so wona ɗum, fa mudari'un. Wa sim jalir bin nuni, nun ɓenɗo nunu tawkidi, fi'lal amri. In fuhima, in amrun fuhima, ey fuhima min al amri bi sighatihi. Famrama sigha o, wa illa fa mudari'un. So wona sigha to, ko wayno lam naati hen. Li tadribanna, lamul amri walla ko nandi hen, so naate mudari waɗi nun tawkid, wona ɗum. Ɗum ene waɗi amru kono wona sigha o. Wal amru. Wal amru. O wi awil mudari walla mudari, awil madi, wal amru awil madi, awil mudari, in lam yakul lin nuni. So latanaki nun o, ɗum rutti koye amru. Awitta, ɗum woni madi o. Aw lam walla nab, rutti koye mudari. So tawi ɗum ɗo ala mahallun fihi, huwa on ɗon fil ismun. Wal amru in lam yaku lin nuni mahallun fihi. Wal madi in lam yaku litta'i mahallun fihi. Aha. Wal mudari in lam yaku lilam mahallun fihi, huwa ismun. Nahaw sah. Hayya hal. Ayyo. Nahaw sah bi mana uskut. Wa hayya hal bi mana aqdim aw aqbil aw ajil. Wa sabran bani abdi dari bi mana isbiru. Wa hayhata wa shattana bi mana iftaraq. Wa awwah, wa awwah bi mana atawajjaw. Ayyo, wa atadajjaru. Wa awwah, walla wa awwahin. Bi mana atawajjaw wa atadajjaru. Haala gasiɗo. Wuldu bu nawi waj'al waɗ al amra amru waqi'an. Aha. O, omo woni janɗo fil istiqbali. Amru kam, fil istiqbal tindinta. Waj'al waɗ fil istiqbal, istiqbal al amra amru waqi'an, omo woni janɗo. Waɗ amru ko janɗo e istiqbal, yani amru tindinta ko istiqbal. Ko qul bihi wi noon e istiqbal o wal haali, yani wo bil haali. Eyo, wa awdu khafidin lada arfin. Kanko woppi masala on ɗon. Ko qul bihi wi istiqbal wal haali wa bil haali fi ma dara. Mudari o noon tindinta ko fil haali wal istiqbali. Amru noon ko istiqbal tindinta. Waj'al fil istiqbali. الأمر واقعا أبدا، لأنه مطلوب به حصول ما لم يحصل. Naw ko wayno, "يا أيها الناس", e he mon yimɓe, "اتقوا", kule, "ربكم", joom mon. So ɓe kulaani Allah, a yamiri ɓe mbaɗ noon, ɗum ɗoon woni مطلوب به ما لم يحصل. Eyi, o wi ko مطلوب به حصول ما لم يحصل. أو التمادي على ما حصل, walla jokkude e ko wonnoo ko. نحو يا أيها النبي, e he ma annabaajo, اتق الله, hul Allah. Ay ɗo jooni muuya heen ko yo duumo. So a ndaari defte men tafsir, wiyata ko دم على تقواك. Duumo e kulol ma Allah ngol, yaani woto jokku ko heefereɓe kaalata ko, woto woppu diina o, jokku e ko ngonɗaa ko. يا أيها النبي اتق الله. O wi أمر ko مطلوب به حصول ما لم يحصل. أو التمادي على حصل, أو walla زيادة. Walla ɗaɓɓirte e makko ko ɓeydude huunde nde. كقولك لمن يأكل, mbiya ɗum كل. Ñaamoowo mbiya ɗum yo ñaam. Aɗa ñaamda e neɗɗo mbiya mo كل, firti ko yo ɓeydu, yo wulnu junngo. Bismillah. وقل به والحال فيما, أي في المضارع. ولو نفي بلا noon, hay so riiwraama la kanko mudaari o, خلافا لمن خصها بالمستقبل. Woɓɓe mbi so riiwraama la ko mustaqbal tan o hertori, o wi alaa. ومن وروده, ene jeyaa e jolde mo kanko mudaari o, مع لا, ɗo wonduno e la o nafta, للحال, قوله تعالى: والله, Allah, أخرجكم, Allah woni jaltinɗo, من بطون أمهاتكم, iwde e deedi yummiraaɓe mon, لا تعلمون, tawa on nganndaa, شيئا, hay dara. Ay on alhaali sa'aande njaltonde, wona a faamide yeeso, alaa, ko gila on haali, لا تعلمون شيئا. O wi, ورجح الحال, jiccin alhaali o noon, yaani ko haal o woni ko jicci. إذا ما جرد, kanko mudaari o so tawi ko mujarrad. En mbino mudaari, وقل به والحال فيما دار. Ko goonga. Kono jooni noon jiccin haal o so tawi ko mujarrad. Alaa fof adaatu mo jogi. Eyi. A wi tan زيد يذهب. A wi tan يذهب زيد. A ɗo kay jiccin ko الآن. Jiccin ko jooni. Eyi, kono heddi noon toɗɗanaaki kam wonde ko haalan. Eyi, kono noon jiccin. Waasde jogaade adaatu nde, elle tan asli e makko ko tindinde e haal. Wadde so tawi goɗɗum sindaaki e makko, jiccin haal o. ورجح الحال إذا ما جرد. O jokki o wi, وبك آنف, walla so wondi ko wayno آنف, وقت en, الآن en. So wondi e zarfu tindinoowo haala. ولام الابتداء, walla so wondi e laamul ibtida. Ɗum ni kadi haa jooni ko haal. ورجح الحال إذا ما جرد. وبك آنف, walla so wonde aanif. Ini ɗum kay anndi ko haal. ولام الابتداء, walla so wonde laamul ibtida. Ɗiɗo fof de ko haal o jicci. ورجح الحال على الاستقبال إذا ما جرد المضارع من القرائن المخلصة, laɓɓinino joom, للاستقبال أو الحال. وبمصاحبة, ɗum وبك آنف, e وبمصاحبة وقت حاضر كآنف والساعة en والآن en. ونفيه بليس, riiwreede mo laysa noon, ما وإن, e ɗi masalaaji, وجب الحال عند الأكثر. Ko heewi e nahwiyankooɓe mbi so riiwraama laysa, walla ma, walla in, ɗum kam hanti waɗɗi tan ko yo tindina haal. ونفيه بليس نحو ليس زيد يقوم. Aha, ko الآن kaaldata. ما, wayno ما يقوم زيد. وإن, aha. ما إن noon العاملتين, gollooji عملها golle, a faami de, ليس, maana jogi firo ليس tan. نحو إن يقوم زيد. Maana no ليس يقوم زيد. Faami. So a ardini ismu o noon ɓura leerde gollude mo golle ليس o. إن زيد يقوم. No ما زيد يقوم ni. Eyo, وجب waɗɗiima الحال عند الأكثر. وبإذا, walla so waɗi إذا. Aha. وباقتضائه الطلب, walla so ɗaɓɓiti talabu, ɗum kay ko hanti ko. وبإذا, so waɗi إذا. وباقتضائه, a faami de, ɗaɓɓitde mo الطلب. Eyi. Eyi. E ɗin masalaaji wadde o tindinde ko istiqbal. Wa bi idha wa bi ibtida'ihi talab, e wal wa'da, ɗiɗo mas'alaji fof qul fihi bil istiqbal. Elle wa bi idha ɗo, fay yeeso, tindinta ko ɗo tindinta e listiqbal. Wa bi idha, ay wa bi musahabati idha wa ma fi ma'naha min zarfin mustaqbalin. Nahu azuruka, mami juura, idha tazuruni, sanga nde juuruɗa kam, sa juurimam, ay ko ɗo tazuruni o ɗo ko istiqbal. Famide. Iyo. Iyo. Wa bi iqtida'ihi talaba nahu wal walidatu, jinnaɓe rewɓe yurdi'na, yo ɓe muynin. A faami. E sanga nde ɓe jamira ɗum nde ko istiqbal. Iyo. Wa bi iqtida'ihi talab. Wal wa'da, e wal wa'ida, fo de qul fihi bil istiqbal. Ɗiɗo masalaji fo qul fihi bil istiqbal. Elle wa bi idha wa bi iqtida'ihi talab wal wa'da. Ɗiɗo fo qul fihi bil istiqbal. Wi ɗiɗo fo ko istiqbal. Wal wa'da wal wa'ida. Nahu yu'adhibu, Allah ne leptoya man yasha'u wa yaghfiru. Omo yafano liman yasha'u. Wa bika an, so woni ko en an, wa bi adati nasbin tan. Adatu nasbi so waɗi ɗum tan, ko istiqbal tindin. La'alla, so waɗi ɗum ɗo adatu tarajji. In, adatu sharɗi. Ɗiɗo masala ko istiqbal la al hali, o tindinani haali ɗiɗo. Elle qul fihi bil istiqbali lal hali. La o ko adfu. Bismillah. Wal wa'da wal wa'ida qul fihi bil istiqbali wa bika an wa bi adati nasbin. La'alla o ay adati tarajjin. Nahu la'alla. In o woni adati sharɗi. Nahu in. Ɗiɗo masalaji lal haali. O wi isnadihi li mutawaqqa'in. Mutawaqqa'u kadi so tawi ko ɗum o tugna, ko jogori yanoyde. Ɗum ne kadi ko istiqbal o tindinta. Ka qawli. Yahuluka an tamuta wa anta mulghin lima fihi najatu min al adhab. Yahuluka ne hulɓinma an tamuta. Nde mayoyta wa anta mulghin. Aɗa huli a faami nde mayata. Te wa anta mulghin an ɗo werli lima fihi najatu min al adhab. Isnadihi li mutawaqqa'in wana walaw, walla arde mo e law. Kanko mudari so wonde law kadi ko mustaqbal. Wa nuni tawkidin kadi ko noon. Wa tanfisin kadi ko noon. Ka saw, saw ko lughatun e sawfa. Iyo, walaw noon al masdariyati. Iyo. Ka yawaddu ahaduhum law yu'ammaru. Yawaddu en yiɗa ahaduhum gooto maɓɓe law yu'ammaru bi ma'ana an yu'ammara. O ɗo, law gonɗo a faami de caggal fi'il wuddi, ko ma'ana an masdariya o jogi, hay so gollata golle mum. Eyo, walaw, ka yawaddu ahaduhum law yu'ammaru. Wa say e saf, e wassin e sawfa, ɗiɗo fof ko lugaji e sawfa. O wi wa say e saf, e wassin e sawfa. Qala. A faami. Fa in ahalik fa saw tajiduna faqdi. Wa in aslam yatib lakumul ma'ashu. Fa in ahlik, so mi halkima, o wi noon. Fa saw tajiduna, yama dañon faqdi hattagol am. Wa in aslam, so mi hisi, yatib lakumul ma'ashu. Ay. Bismillah. Yo. Wa nuni tawkidin wa tanfisin ka saw. Bilam. Bilam noon wa lamma wa rubbama e id e wa qad e law, law shardiya o. Insirafuhu firlitgol makko mudiyan. Madiyan ka qad warata. Yani o wonde o jogo ma'anal madi kanko mudari o, so wonde ɗe geɗe, e ɗum joli. Qad warata je joli insirafuhu firlitgol makko mudiyan. Bilam wa lamma e rubbama wa id e wa qad. Yo, bilam wa in lam tajzim. Hay so tawi noon lam o, o jazmani. Wowaka de, kono noon sa'aji ene wawi wonde e jimol, lam ara wasa jazmude. Ka qawli, "Lawla fawarisu min zuhulin wa usratun, yawma sulayfa'i lam yufawna bil jari." Yo, walamma, nahu walamma ya'lamillahu. Tawa Allah andani, bi mana tawa Allah feññinani. Rubbama ka qawlihi, rubbama tajza'u nufusu min al-amri lahu farjatun ka hallil iqadi. Wa amma qawluhu, so tawi noon ko qawluhu ta'ala, rubbama yawaddu alladhina kafaru, ɗo ko fali tahaqquqil husuli wal qurbi. E on ɗon kam ɓenni. A faami. Sabi ko jogori arde ene waɗe, a faami de, no ko ɓennini. Ɗon ko pour tahaqquqo. Yawaddu alladhina kafaru, rubbama yawaddu, tawde ko yawmal qiyamati, elle ko fali tahaqquqil husuli. Te wonno ɗum hunde ko yanane de waɗa. Wa amma qawluhu ta'ala, rubbama yawaddu alladhina kafaru, on ɗon de ko fali tahaqquqil husuli wal qurbi. Wona maadi, kono noon ko tahaqquqo addi ɗum. Wa nadara qawluhu, fa in ahlik fa rubba fatan sayabki aliya muhadhabir rakhsil banani. Fa in ahlik, so mi halkima, fa rubba fatan, heewi sagata, sayabki, jogorɗo wayde, aliya muhadhabin rakhsil banani. Ɗo de ko naati. Sabu mbiɗen a faami de, so tawi o waɗi rubba ko maanal maadi o tindini. Sayabki o noon, en kaali so ari, sin o so ari tinta ko listiqbal. Waɗi ɗo tinni istiqbal, ko naati. Bismillah. Eyo. Wa id, nahwu wa id taqulu, tuma nde mbiyanɗa lilladhi an'ama Allahu alayhi. Wa qad, ka qawli, qad atruku al-qirna musfarran anamiluhu, ka anna athwabahu mujjat bi firsadi. Ay, qad atruku. Eyo. Qad noon taw maana ko taksiriya, bi khilafi at-tahqiqiyati, taw jiida o. Ka qawlihi, wa qad tudriku al-insanu, wa qad tudriku al-insana rahmatu rabbihi, walaw kana tahta al-ardi 70 wadiya. Aha. Wa qad tudriku, yama heɓta, al-insana, neɗɗo, rahmatu rabbihi, jurmu jawm makko. Walaw kana. Aha. Hay sinno o laatima noon, eyi, tahta al-ardi, omo woni les leydi, 70 wadiya. 70 caangol, maana taw hay soko ɗum luggiɗi, to woni to hatta jurmu Allah ma heɓto. Yo. Ɗo ko tahqiqiya. Wadde wona oɗo haaldata. Law o e ash-shartiyatu ghaliban. Nahu wa law yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim. E bi ma'ana wa law akhadha Allahu. Sonno Allah nangirno yimɓe ɓe bi zulmihim. Wa min ghayri al-ghalibi noon qawluhu. La yulfika ar-rajuka illa mudhiran fi'la al-kirami wa law takunu adima. La yulfika, tawatama, ar-rajuka, ɓen yimɓe jortiɓe, ɓe tawatama illa mudhiran, so wona aɗa feññini fi'la al-kirami, golle tedduɓe. Wa law takunu, hay so a laatoyima adiman kam, hay so a aloya. Hande kam o jogi. Kono hay sinno woodi a ala. E wadde ɗo ko naade. Wa qawlihi, wa law taltaqi asda'una ba'da mawtina, wa min duni ramsayna min al-ardi sabsabu. Wa law taltaqi, hay sinno hawroyanno asda'una, ɓalli men ba'da mawtina, wa min duni ramsayna. E gaga a faami de wonde men, sabsabu min al-ardi, hay sinno ko toon kawroyɗen, ma en jokku ko gonɗen e mum, ko to bangge gawdiral walla to bangge jiɗodiral. Eyo, haala gasiɗo. O wi, wa ma mada, on ɓennuɗo. Jala a faami de fil haali. O huncima jogade ma'anal haali, taw wonde wal haalu insha an so insha. Wa ma mada fil haali linsha an jala. E joni ɗo matnu ga ko al insha. Wadde wa ma mada, on ɓennuɗo al insha. Ko insha u jala feeñata e makko tawde kay fil haali. Mbaɗa ɗum ibtida u ɗimmo. Waltaziman, wattin bil wa'di noon. An yastaqbila. Waltaziman an yastaqbila. Maadi o wi ko mustaqbal o jogoto, tawi kay ko bi ma'anal wa'di, so fodore. Wa in, walla so jonde in, wala, walla so wonde e la. A faami de. Eyo. Eyo. Min ba'di ila, en caggal ila o kadi. Ɗum ni kadi ko istiqbal o tellinte. Talab. So kanko maadi o jogi maana talab, ɗum ni kadi ko istiqbal. Atfin ala mustaqbalin, walla so atfa mustaqbal. Ɗiɗo ladal arabi ɗo arabeɓe. E ñiɓnammo tindinde e mustaqbalu kanko maadi o. Faami. Wa in, Eyi, a faami, so wondi in e la walla la, walla min ba'di ila in. So ari ko caggal wondo ɗalab, walla so tawi ko ɗalab adfin, so tawi ko adfu ala mustaqbalin, ɗum ne kadi ko tindinta. So adfi mo mustaqbalu kadi ko tindinta ko yo istiqbal. Ladal arabi ɗo arabe. Bismillah. Wa ma mada, ey, wa kadal mudari, hay mudari hoore mum. Hay mudari so tindini a faami de noon e insha'u, ko istiqbal tan tan wonata. Nahu bi'tuka hu, mi yeeyimo nde ɗo hunde, firti ko mbeɗa yeeyma ɗum ɗo jooni ɗo gonɗen ɗo, walla wa abi'uka hu, mbeɗa yeeyma ɗum. Al insha'u noon ghayru talabi, tam wona talabi o. Wo huwa kon insha'u. Iqa'u ma'nan bi lafzin yuqarinuhu fil wujudi. Wurnugol ma'na, gonira ɗum lafzu woni sindodira e ma'na o to godgol. Kashtaraytu en wa aqsamtu. Ay mujarrad ma wiide ishtaraytu, ko nden a faami de ma'na o kadi wodata. Yo aqsamtu ko mujarrad ma haal ɗum nden kadi, ñawoore wondor nde sellata e maɗa. Iyo. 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 Jala. A faami jala, o feeñi ɗon bi ma'na, jala. Wa ma mada fil haali al insha'u jala. Naw ko wayno bi'tuka al abda qasidan insha al bay. Sa wi joni bi'tuka al abda, taw qasidan a faami insha al bay. Bismillah. Oɗo. Oɗo misal woni. Madi mo ganduɗa ko ma'na al insha jogi, wadde ko mustaqbal. Wa in wala an nafiyatayn min ba'di ila in, caggal ila u malfudin bihi. Aha. Ka qawlihi, ridu fa wallahi la zudnakum abada, ma dama fi ma'ina wirdun li wurradi. Ridu njuli. Fa wallahi mi woniri Allah la zudnakum, min ndiwata on, min billata on abadan. Ma dama fi ma'ina, ɗon ɗo ne ndiyam wirdun, jolirgal li wurradin wonde ɗo joni. Ɗalab ka rahimallahu Zaydan, yo Allah yurmo Zaydu. Aha. Yo adfin ala mustaqbalin, nahu yaqdumu qawmahu yawmal qiyamati fa awradahum annara, kanko Fir'auna kay. Yaqdumu qawmahu yawmal qiyamati, ay fa yuridum woni fa awradahum o, adfa ko yaqdumu o. Eyo, adfin ala mustaqbalin ladal arab. So ɗum ɓenni wa sawwiyanhu fondum, kanko holon, kanko a faami de. Eyo, maadi o jogaade mo ma'na a faami de listiqbal. Wal mudiya walla jogaade mo ma'na al maadi o heddo e lesdi makko, taswiyatan e fondugol, bi harfi tahdidin wa hamzi taswiyati. So jogiima noon a faami de harfu tahdid walla hamzu taswiya, ɗo maadiyankagal makko laslingal e jogaade mo listiqbal o fof foti. Wa sawwiyanhu fondum. E jogaade ma'na listiqbal. Wal mudiya walla jogaade ma'na al maadi. Taswiya bi harfi tahdidin wa hamzi taswiya. Aw kawnihi walla wonde mo wasfan sifa lima qad ummima. Aw walla silatan, aw walla haysu, noon, walla kullama fadri. Wa sawwiyanhu wal mudiya taswiyatan. Naw halla darabta Zaydan. Ko hanno piya Zaydu. Wa in aradta al mudiya, so tawi ɓe waɗi ɓenni, hande siga o kana tawbiqan, wa illa fa amru. Ɗum woni istiqbal o. Ko hanno ma fiide Zaydu. Tawde kay piggal ngal ɓoccitima. So tawi noon ɓe ɓoccitaaki, firti ko fiimo jooni. Bi maana idribhu al-an. Walla idribhu fil mustaqbal. Wa sawwiyanhu wal mudiya taswiya bi harfi tahdidin. Wa hamzi taswiya nahwu sawa'un alayhim. Ene foti ɓeɗo a anzartahum, a jertini ɓe ɗo jooni, am lam tunzir. Walla a anzartahum, a jertinoyiɓe, am lam tunzir. Eyo. Aw kawnihi wasfan lima qad ummima, ka qawlihi. Fam. Naam. Fam. Ka qawlihi rubba rifdin. Haraqtahu dhalika al-yawm. Ma wa asra min ma'sharin abtali. Wa fil hadith, hadith wi, "Naddara Allahu imra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'a." Ay, "Naddara Allahu imra'an sami'a maqalati." Imra'an sami'a. Eyo, faami. Ɗum woni kawnihi wa sallima qad ummima. Aw walla silatan, nahwu alladhina ɓen qala lahumun nasu. Ɓe yimɓe mbiyani ɗum. Taw wiigol ngol gasi. Walla ɓe yimɓe mbiyanta. Ɓe yimɓe njogori wiyande. Ɗo joni a faamiri maana ɗiɗi fof ne selli. Wa illa alladhina, so anta ko ɓen taabu tuuɓɓe haa gasi. Walla jogorɓe tuuɓɓe. Ko silatan. Aw haythu nahu fa'tuhunna, ngare maɓɓe min haythu nokku amarakumullahu, ɗo Allah yamiri on. Walla min haythu nokku kharajta, ɗo jaltuɗa haa gasi taw khuruj o waɗi. Walla takhruj. Kullama naw, kullama jaa ummatan, kala nde ari e leñol rasulu ha nelaɗo maggol, kaddabuhu, ɓe penna nelaɗo ɗon e ɗon. Walla ɓe pennoyamo kala nde wawi wonde. Kullama nadijat juludum. Kullama tanduj. Famide. Eyo, ɗum woni aw silatan aw haythu fadri. Aw, ɗum aw silatan aw haythu kullama fadri, o ko jumla mu'tarid. Al mu'rabu wal mabni. Al mu'rabu wal mabni. O wi wal ismu inde, ba'da tarkibi de, caggal tarkib waɗi ha gasi. Nden woni darbani. Elle ko ba'da tarkibi haalne, wonno hade qabla tarkibi, nahwu ñawata. Wal ismu ba'da tarkibi darbani. Minhu ene inde mu'rabun. Wa huwa al aslu. Li ikhtisasihi bi ta'aqubi ma'ani. Sabu hertori e teppotirgol ma'anaji. Alayhi e makko yaftaqiru fi tamyizi. Omo harjini e faltade bayna ha hakkude majji ilal irabi. Kal fa'iliyati en, wal maf'uliyati en, wal idafati en. Wa yusamma mutamakkinan li tamakkunihi fi babil ismiyati. Summa in kana munsarifan, so munsarif, summiya amkana, wa illa fala. Wa amma qawlu ba'dihim, so tawi noon a faami ko yoga e nahwiyankoɓe mbi, innal mudafa li ya'il mutakallimi laysa mu'raban wala mabniyan, fa laysa bi shay'in, ngol wona haydara. Ngol ɗon kam wona, ala ko ngol jari. Wonde al mudafu li ya'il mutakallimi, jarta ko mu'rab, jarta ko mabni. Ghulami, wiyata ko mu'rab, wiyata ko mabni, ngol fa laysa bi shay'in. Wal ismu minhu mu'rabun, o woni aslu wona. Wa mabni wa huwa al far'u. Wa yusamma, omo wiye li adam i'rabi ghayra mutamakkin. Wa innama yubna, non mahirte al ismu ko li shabahi. Yo, to shabahi waɗi. Yo. Wa innama yubna al ismu li shabahin min al hurufi. Ɗum woni kedde jimol ngol. Wal ismu minhu mu'rabun wa mabni li shabahin. Wa innama yubna al ismu li shabahin mudnin min al hurufi. Li shabahin qawiyyin non. Faami. Mudni li quwwatihi, sabi joggol mum doole, ne ɓallira li hurufi. Min al hurufi, ne ɓallina kalfeeje. Wa innama yubna al ismu li shabahin qawiyyin. Li shabahin qawiyyin. Mudnin min al hurufi li quwwatihi. Ka shabahi ko wayno nanugol al wad'i wa dabiduhu. Dabid shabahul wad'i noon ko an yuda al ismu wad'an asliyan ala harfin aw harfayn. Kama fi ismayn, woniri in ɗiɗi ji'ta na. Wal ma'nawi walla ala. Shabahu ko shabahul ma'nawi. Wa dabiduhu, qa'ida shabahul ma'nawi an yatadammana al ismu ma'nan walla ma'na harfin. Faamini. Aywa. Aghna anhu. Taw harfu o ne yonanno ga makko lafzan noon aw taqdiran. Fil lafzi ne woodi harfu mo ngannduɗaa ne yona ga makko aw taqdiran. Sawa'un wudi'a lidhalika al ma'na harfun am la. Wal ma'nawi wa dabidu an yatadammana al ismu ma'na harfin. Aghna anhu lafzan aw taqdiran. Sawa'un wudi'a lidhalika al ma'na harfun aw la. Fal awwalu ka mata. Mata joni, mana mum harfu no woodi. Wa fi huna, walla ɗo wonno huna. A faami. Ka mata al istifhamiyati wa shartiyati. Wa fi, ɗum woni wa thani kama fi huna. Aha. Wa ka niyabatin, walla hono nandugol. Aha. Hono nandugol a faami de shabahu niyabatin anil fi'li. Ga fi'il bila ta'assurin ko alda e battingol amili. Ɗum woni wa ka niyabatin. Ey wa ka shabahin. Wa ka shabahin niyabati anil fi'li bila ta'assur. Wa wali shabahi al istimali. Wa dabituhu an yalzama al ismu tariqatan min tariqi al hurufi. Ɗum woni shabahu al istimali. Ka niyabatin anil fi'li bila ta'assurin bil awamili ka asma'il af'ali. Wa amma qawluhu. So tawi konngol sha'ir o wi, "Fala ni'ma hashwu dir'i anta idha du'iyat nazali wa lujja fi dhu'ri," ɗum fa min babil isnadi ila lafzi. Fa min babil isnadi ila lafzi, ɗum woni ko bi itibari lafzi, isnadu lafzi woni ɗon. Wa kaftiqarin walla shabahu iftiqar usila mo ganduɗa ko laslinɗo ka idha, ka idh wa idha wa haythu wal mawsulati wa ayyin wa innama uribat ayu ash-shartiyya wa istifhamiyya wal mawsuliyya wal mawsula wa zani wa tani wa lazani wa latani wa lima aradahuma min al maji ala surati at-tathniyati min luzumi al-idafati wa huma min khasa'is al-ismi. Fami. Ey ash-shabahu noon hala gasi. Eyo, wa kaftiqarin usila. Wa kaftiqarin usila. Wa mu'rabul asma'i noon girbeteɗo inde ko ma qad salima kisɗo min shabahil harfi. Ey min ash-shabahil madhkuri. Wa huwa mu'rabul asma'i noon ala qismayni sahihin yadhharu i'rabu ka ardin wa mu'tallin yuqaddaru i'rabu ka fatan. Ɗum woni on fecci ko pecce ɗi. Wa mu'rabul asma'i ma qad salima min shabahil harfi. Aha. Ka ardin, woni feccere kelluɗo, wa suma woni a faamide mu'tallo. Ɗum ɓenni wa fi'lu amrin wa mudiyyin buniya wa a'rabu mudari'an in ariya. Wa fi'lu amrin wa mudiyyin buniya ɓe mahama al asli. Ɓe mahama e lasli, lasli fi'luji ko maheɗo. Fal awwalu garno woni holno amru o. On ɗon ko alamaji jam bihi mudari'u min sukunin aw hasfin. Khilafan noon lundi liman jazamahu bi lamil amri mahdhufatan. Won mbi o jasmira ko lamul amri momtaɗo. Fa tabi'a ha wori e lamul amri harful mudara'ati. Harful mudara'ati o yahori. E lelas makko tan ko mudari'u majzum bi lamil amri. Momta lamul amri o gittora harful mudara'a. A faami. Ɗum joni ko waɗi ta qum. Gittuɗa lamu o gittoɗa harful mudara wonti qum. Bi dalili qawlihi. Dalil mum ko waɗi ta qum anta yabna khayri Qurayshin. Kayli tuqda hawaijul muslimin. Li taqum anta ummo an yabna khayri Qurayshin. Kay tuqda. Kayli tuqda. Mbele ñaawi o humte hawaijul muslimin. Wa thani ɗimmo woni madi o mabni al fath lafzan aw taqdiran. Bi khiffatihi. Ma lam yattasil bihi wawu jam'in fa yudammu. Wano kafarun. Aw walla damir raf'in mutaharrikun. Fa yusakkanu li karahatin tawali arba'i mutaharrikatin fi ma huwa kal kalimatil wahidati. Wa a'rabu mudari'an, ɓe ngirbi moom, kono ko bi tariqil hamli, laawol rondere no al ismi, e ismu, li mushabahati iyyahu, omo nandi ismu fil ibhami. E wat? Fil ibhami wa takhsisi wa qabuli lamil ibtida'i wal jarayani ala lafzi ismil fa'ili. Batte ɗum ɗo. Omo nande inde to ibham, omo nande inde to takhsis, omo nande inde to jabde lamul ibtida'i, omo nande inde e jarayan ala lafzi ismil fa'il. No ismul fa'il dogiri fof omo doga ɗon. Bi ma'ana nokkuji ismul fa'il wara ɗi omo won ɗon. Zaidun daribun, Zaidun yadribun yaha. Kana Zaidun dariban, kana Zaidun yadribun yaha. Ɗum ɗo. Wa arabu mudari'an in ariya, somo holi. Wa illa so holani buniya. Li du'fi shabahi, sabi shabahu o lo'i lima aradahu, sabi ko fali mimma huwa min khasa'is al af'ali. Fa ma al awwali e wonde garno o mahete ko al fathi, nahu la sujananna, wa ma al thani noon o mahete ko al sukun. Ɗum woni in ariya somo holi min nuni tawkidi mubashirin, e wo min nuni ina somo hole ɗum. Wadde so tawi o holani ɗum o mahete. Heddi noon o mahete fata somo wondi e nun tawkid mubashir. O mahi sukun somo wondi e ɗimmo. Eyo. Eyo. Ɗum woni fa ma al awwali ala al fathi nahu la sujananna, wa ma al thani ala sukuni. Ka yaru'na man futina. E min nuni tawkidi mubashir. Somo holi e nun tawkid mubashir firti ko bi allam tattasil bihi aslan. Ka taqum. Aw ittasalat bihi kon walam tubashirhu lafzan. Hay lafzu o hoore mum o jokkondira nawla tubla wunna, sabi wa o nan ɗon. Wala tattabi'anni, sabi alif o nan ɗon. Fa imma tarayinna, sabi ya o nan ɗon. Aw walla ko taqdiran nahu wala suddunnaka. Ɗo woni a faami taqdir. Somo holi e nun tawkid mubashir. Firti ko nun tawkid ala hen melew. Walla nun o wa faamin hen kono soccondira e makko. So wasde soccondirde hen fecci ko pecce ɗiɗi. Soccondira lafzan walla soccondira taqdiran. Kan nisa'u yaru'na, an nisa'u fil akhirati yaru'na man futina bi hubbihinna fid dunya. Wiyama ko o misal ko ɗum haaldata. An nisa'u fil akhirati yaru'na man futina bihinna fil akhirati. Man futina bi hubbihinna. Walla alaa fi dunya no won. A faam. Annisa'u fil akhirati yaru'na man futina bi hubbihinna fi dunya. Walla alaa annisa'u fi dunya hoore mum. Yaru'na man futina bi hubbihinna. Hay nder aduna ɗo hoore mum, aɓe ƴeŋɗina jarriboraaɗo yidde ɓe. Kono ƴeŋɗere ɓurnde mawnude bonde ɗe mooli Allah ko nde laakara nde. Wa kullu harfin, harfu fof mustahiqqun lil bina. E wa muttasifun bihi ijma'an, li annahu la yatasarraf, wa la yata'aqabu alayhi min al ma'ani. Teppondirta makko maanaaji ma yahtaju bihi ila al i'rab. Wa huwa noon a faami de, bina'u lughatan ko wad'u shay'in ala shay'in yuradu bihi thubutu wa dawam. Wa istilahan noon ko luzumu akhiril kalimati halatan wahidatan alal qawli bi annahu ma'nawiyyun. Sen jaari kay wonde bina'u ko shay'un ma'nawi. Wa alal qawli bi annahu lafziyyun. Sen jaari noon bina'u ko shay'un lafziyyun. Mbiyata ko ma ji'a bihi, ko adda e mum la li bayani muqtadal amil. Taw arani feññinde muqtadal amil. Foti ko min sukunin noon, aw hasfin noon, aw harakatin noon, wa laysa hikayatan, aw naqlan, aw itba'an, aw takhallusan min sukunayn, taw wona ɗum. Yo. Wa kullu harfin mustahiqqun lil bina, wal aslu fil mabniyyi noon, isman kana aw fi'lan aw harfan an yusakkana. Wal aslu fil mabniyyi an yusakkana. Ayo, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wal aslu fil mabni an yusakkana li khiffatihi, sabu sukun hoyfi, wa thiqalil harakati. Nde wonno wal mabni ko thaqilun. Wala hurrika so harrikama lajtama thaqilani. Wadde noon wal aslu fil mabni an yusakkana isman kana aw fi'lan aw harfan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.